Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba awri ko 17 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 habaruji moon eɗen ɗemgal Pulaar toɓɓe men mawɗi ko États-Unis guidorɗen ɗum noon mani dutto toon to campagne kanko hakkude makko kanko Kamala Harris e kanko ancien président Donald Trump e kadi holko ɓe continue ɓe kaala kamɓe républicain surtout bonnude inde makko kanko Kamala Harris. Habaruji men international ma nawi en toon to Liban ko kamɓe Israel naɓe ɓe continue hande attaque mabɓe hanki wonno ko peejuji kamɓe yimɓe ardiɓe Hezbollah jogino ɓe pusi ɗumen wonti bombuji hande ko ene wayno ko Turki woki ɗum noon ko radio ji ɓen kaldata. Habaruji men ma nawi en toon to Sénégal toon to Touba ene wayno toɓoji mbaɗi toon hakkude altine talata yimɓe ɗiɗo maayi hen e waɗi kadi dégâts bonɗi on jaaton kadi toon to Guinée Conakry en hono gardinoɗo hono goto e yimɓe ñawnoɓe sibabunde bonandeji bannoɗi toon e hitande ujunnaji ɗi e jeenayi hono biyeteɗo colonel Claude PV ene wayno nanggama toon to Libéria tugnade habaruji gonɗi toon. Cakkitorɗen habaruji meɗen ko toon to Mali ene wayno ko attaque bannoɗo guila hanki o ha hande ala ko leeri ko fati ene nguɗo jan bannungu toon to Bamako ɓe militaire uji Mali ɓene continue wiide wonde ko kefti contrôle hayso ko jihadiste uji ɗi enen continue wiide wonde ko kañumen gañi nde ɗon haare ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma garte dasuji muɗum joni so tawi Allah jaaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon donc mbiɗen ni hande ko alarba hawri ko 17 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar donc siftinɗen toon e oɗo ñalawma hande alarba no gonɗen ɗo heddi ko balɗe 49 donc noon balɗe 49 ko nden woni nde woseji jogo wadde ñande 5 lewru novembre hakkude kanko Kamala Harris vice présidente mo États-Unis e kanko kadi ancien président Donald Trump ɗum woni hande ne wayno ko oɗo sa joni yimɓe kadi nen continue ne bindito surtout e wonande sukaɓe tugnade kadi habaruji ɗi CNN holli tugnade habaruji ɗi CNN holli ene wayno ko oɗo sa joni ko ɓuuri hewɓe winditoɓe ko yimɓe ko wiyete espagnol uji en e kadi yimɓe ɓe ganduɗa sukaɓe ngolɗo meeɗi wonde lawol mum gadunol ndem gotos ɗum noon ne wayno ko tugnade hande koɓe tuumi wonde ko hawnaki ɗum ɗon kadi ma wallu hono kamɓe démocrate en compagnie goto biyeteɗe koni piyaga ene wayno ko compagnie mo ganduɗa ene andira pour kañum hoore mum poluji mum fof ne kewi wonde gonga e mbi wonde e nder ɗeɗo balɗe ɗe poluji ɗi ƴefti ɗi surtout wonande ɗiɗo état ji tati Pennsylvania Michigan e Wisconsin ne wayno ko ni waye hono kanko Kamala Harris ma dañ 51%, Donald Trump 45%, Jill Stein ma dañ 1% e Olivier ma dañ 1%. Michigan Kamala Harris ma dañ 50%, Donald Trump 45%, Stein ma dañ 2%. Wisconsin kanko Kamala Harris ma dañ 48%, Donald Trump 47% e Stein 1%. donc ɗum ɗon ko jiida e ɗum ɗon wayno ko kamɓe démocrate ɓe kuuli wonde ko surtout toon to Pennsylvania alay saago ɓe mbaɗa hen doole mabɓe no fewi par ce que Pennsylvania e wiide mabɓe ko 19 électeur woni toon ɗum noon état ji jeegom kalteɗi ɗi foof ko oɗo état ɓuuri mawnude électeur uji donc soɓe dañi ɗum ko gagni ɗum ko ɓuuri hewde fof kañum nawata fof ɗum woni luwaji mabɓe toon to Pennsylvania. Ko jiiɗa e ɗum ɗon kanko Donald Trump e kanko kadi jaadiɗo makko JD Vance ɓe ñaddi ko toon to New York ko rally moɓe mbaɗi toon kanko Donald Trump oɗo ñalawma woni lawol makko ɗiɗiɓol kadi e wadde ruttitade campagne caggal nde kadi nde tumano won jinnoɗo warde ma won balɗe 4 joni toon to Florida. Kanko ancien président Donald Trump e kanko kadi jaadi makko JD Vance ɓe continue hande haalde gueɗe ɗe ganduɗa ene parɗe toon Springfield pour wiide wonde ko yimɓe wonɓe toon to Springfield naatoɓe leydi États-Unis ɗum noon ko immigré ji ko yimɓe ɓe mbawa janggude anglais kefti kala ko wiyete ɓamtare wonnande Amérique ɗum noon e wayno ko kanko Donald Trump e wiide makko so tawi o laamima ko maw momtuɓe ɗen yimɓe fof yaltin ɗumen ko goto fof horto leydi mumen o limti hen ni wonen gaari ko gummi ko Congo wonen gummi ko Afrique wonen gummi ko leyɗel Asie eɓe continue hande haalde haalluji mbaɗi ko fati e lañamagal surtout henna kadi e ruttade ha haalde gueɗe ɗe ɓe kalno toon to Springfield toon to Springfield kadi ne wayno ko yiyama toon hande kadi hono yimɓe mabɓe kamɓe Proud Boy ɗum noon ko yimɓe
yimɓe paramilitaire uji civil en taw ko yimɓe ko mbiyata KKK en yiyama kadi eɓe maaji toon to Springfield. Kanko jeedi Vance kadi mon continue hande mo haala mo wi wonde ko sibabunde ɓe kaali ɗiɗo haalluji ɓe hay sinno ko histoire o wona gonga pour artirde pour famde yimɓe américain caɗele gonɗe toon to Springfield ɓe mbi wonde kene wona 35 ujunere neɗɗo ngari toon to Springfield kefti en nafoje gonno toon walla ko wiyete ɓamtare ene wani ko kanko jeedi wen so tawi ɓe kalano ɗiɗon haalluji walla histoire ɓe porji ko fate en yimɓeɗo nene ñaama dawaɗe ene ñaama ullude yimɓe nehaɗi toon o yin donc ene wayni ko yimɓe américain mbattata en haqqille ko wawi wonde fof ɓen continue haalde kaɗon haalluji. Kanko Kamala Harris e tugnade kadi ko CNN reporti ene wayno kanko hoore makko o ñaldi wadde koye conférence e hakkude yimɓe ɓe ganduɗa wotoɓe taw ko espagnol en ko ɓuuri hewde noon no CNN reporti ko yimɓe hawnaki ko ngol ɗo wonata lawol mumen gaddanol wodde walla kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa yimɓe ɓe ganduɗa kadi woytotoɓe oɗo saha joni sibabude haalluji immigration walla haalluji Donald Trump en kalata ko fate déportude yimɓe so tawi laamima. Kanko gardiɗo syndicat yimɓe liggotoɓe autoji biyeteɗo Sean Fain kanko hoore makko konngudi ɗe o haali hannde enen kadi o siftini haala makko kadi o wi wonde ko sibabunde Donald Trump hakkude muɗum caɗele union caɗele syndicat ji ɗi joguino e muɗum gila ko ɓooyi ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe syndicat so arti e wonde suɓade hol gardotoɗo leydi o wi wonde ene wayno ko Kamala Harris tan wawi ko o foti noon koye Kathleen Collin ɗum noon ko journaliste CNN ko on wadduno oɗo entretien o wi wonde ko Donald Trump yiiɗi ko kala yimɓe liggotoɓe syndicat taw ko liggotoɓe men segde ɗumen alors que Kamala Harris kañum hoore mum ari déjà dardima yimɓe liggotoɓe ko syndicat ji mbaɗi noon pour kañum hoore mum ne jeeya e yimɓe waɗannoɓe seppoji pour surtout yenno seppoji contre ko wayno Amazon ene ko wayno Telsa hono compagnie mo ganduɗa kanko Elon Musk jeeyi ko jiita ɗum ɗon tugnade kadi haalluji gummi toon to Washington e tugnade kadi e konngol makko kanko John Kirby toppitiɗo ko fate en communication toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko hawnaki kanko Kamala Harris e kanko kadi président Joe Biden maɓe pottu e président Vladimir Zelensky ɗum Washington hawnaki ko semaine garoɗo ɗum ɗon kadi wayno pottital maɓɓe kanko Zelensky ɗum fati surtout henno ko haare wonde hakkude Ukraine e Russie nde ɓe goni jomude e surtout henne kanko Zelensky ardemo kadi États-Unis hawnaki surtout kadi tawotorede batuji Nations Unis ɗum ɗo fof kadi ma rokkuma doole kanko Zelensky e fottude e président Biden e vice présidente kan Kamala Harris kadi continde ƴewde peeje kese ɗi ganduɗa en kamɓe Ukraine naɓe cohli pour wallede e guerre maɓɓe gonɗo toon. Habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine e tugnade kadi e ko yalti toon to New York ono kamɓe Nations Unis ɓe voti hande résolution noon ko pour yamirde Israël yo yaltu ko yaaci e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe occupé ɗum noon occupé ɗeɗon leyɗele gila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi taw nden oɗon saha Israël kañum hoore mum wonno e guerre mo oɗon saha o hefti leyɗele ko wayno ko mbiyata West Bank o hefti ɗum kadi ko mbiyata funnague Jérusalem e kadi ko mbiyete hande Gaza o hefti ɗiɗo nokkuji fof koye leyɗele taariɗe Palestine ɗum noon ko Égypte ne jeeya hen Syrie ne jeeya hen Jordan ne jeeya hen ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni kamɓe Nations Unis e woose baɗɗe toon hande pour wadde résolution yamirde wonde Israël yo yalto e ɗeɗon leyɗele ene wayno ko 124 leydi voti pour gonɗum ɗum ɗon kono 14 leydi kañumen callima vodde ɗeɗon leyɗele sali ɓe wodde noon jeeya hen États-Unis ɗeɗon leyɗele 14 ene jeeya hen États-Unis e Israël ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko woose ko yamirore walla ko décision mo ganduɗa ɗum wiyata wona binding firti jogaki doole yamirde Israël gueɗe mbaɗe noon e ɗum ɗo kadi yanti kadi koye décision walla yamirore kadi wonnode taw ko kamɓe cour international justice wonno pour wiide wonde ko Israël ene foti yaltude e leyɗele ɗe occupé ɗum ɗo ko yaaci tugnade cour international justice no yami no haalirno mbi wonde ko leyɗele nokkuji ɗi Israël occupé oɗo saha joni ɗe ko occupation muɗum ko wona
donc ko hunde lundinde laawol international hande toon to Palestine walla ha hande toon to Liban hande kadi ne wayni ko kamɓe Israël naaɓe kadi walla kamɓe Liban naaɓe surtout kadi yimɓe Hezbollah ene wayno ko radio ji kadi ɗiɓe joguino mbiyata Turkey woki ñalli fusde ɗum noon ko bomboji ne goni hen kadi wari ken wona 14 neɗɗo ɗum noon e tugnade kadi ha hande ko haala yantuyi kadi e pejoji pusnoɗe hanki ɗi way kene wari kene wona yimɓe sappo kene ɓuuri yimɓe sappo ɗum ɗo fof en wayno ko pour le moment kamɓe Égypte e kamɓe kadi leyɗele ko wayno Iran e wayno Liban ni ɗum wi ɗum ɗo ko toñangueji mawɗi wonande Israël naaɓe gueɗe ɗe mbaɗata ɗo e kadi ɓe mbi ɓe deftini konngol ɓe mbi ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni terrorisme ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël kalani ouvertement ko kamɓe mbaɗi ɗum kono ene wayno ko tugnade kadi haalluji gummiɗi toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko won Israël naaɓe wiɓe haysini jiiɗa haalde ene men ko kañumen mbaɗi ɗiɗon plan ji donc e téléphone aji e kala pejuji ɗi ganduɗa codanoma toon to Taïwan taw ko Taïwan compagnie Taïwan goto sonno ɗum ko kamɓe mbaɗi hen ɗiɗo bomboji pour beele ne wara yimɓe Hezbollah ene ko Hezbollah en ko kañumen commandeno ɗiɗon produit ji pejuji ene wonde radio ji taki waki donc ene wayni ko kamɓe Israël naaɓe ɓe mbawi nannude hen bomboji ko wawi wonde fof ene wayno joddodiral no woodi hakkude oɗo saha joni hakkude kamɓe compagnie jeeyaɗo Taïwan takkaɗo ko kañum fewni oɗo matériel o e kamɓe kadi yimɓe jeeyaɓe toon to Hongrie ko tugnade kadi e wayno ko kamɓe Taïwan naaɓe ko mbi wonde ko compagnie mabɓe wona kañum fewni ɗiɗon produit fewni ɗum ko compagnie goɗɗo woni Taïwan ene woni Hongrie taw kañum hoore mum jogui licence ko kañum fewni ɗum kono ene wayno jeddodiral nen woni prix wi wonde ko ala foof e nder Hongrie nokku mo ganduɗa goɗɗo toon taw ko ɗiɗon téléphone aji walla ɗiɗon page uji pewna toon donc ko jeddodiral wonɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi habruji gummiɗi toon to leyɗe ko wayno Égypte wi oɗo saha joni ene wayno ko Israël ko waɗata ko gueɗe ɗe jogorani wallude haalluji kalteɗi ɗi hen surtout no jaam dañira États-Unis kañum hoore mum haali haalluji mbaɗ noon ɗum waɗi ene ko yacci hen hono kanko Anthony Blinken o yettima toon hannde kadi to Égypte pour kadi ƴewde continde haalluji wate jaam dañe toon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko kullol kadi nana ɓeydi wonande hawnaki oɗo guerre kadi ko jogoriyaji ɗum noon e tugnade won haralaɓe e mbi ɗum noon ko ɗeɗo gueɗe kanko Benjamin Netanyahu o yiiɗa guerre o darto o yiiɗi ko guerre o ene continue pour beele mo couvre beele ɗum ɗon ne couvre intérêt makko ɗum waɗi seppoji kadi mawɗi kadi mbaɗi toon to Israël ɗum noon ko guure mawɗe ko wayno Jérusalem ko wayno kadi Tel Aviv yimɓeɓe ko ɓuuri hewde hannde e sondage uji jaltuɗi hen ko ɓuuri hewde population Amérique yiiɗi oɗo saha joni ko yimɓe guerre o darto yimɓe mumen garta kono e wonde kanko Benjamin Netanyahu haysinde ministre makko défense ene continue haala wi wonde guerre o darto wona ɗeɗon peeje o yiiɗi haala e oɗo saha joni toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gummiɗi radio France international toɓoji mbaɗino toon to Sénégal ɗum noon ko ñande hakkude altine e talata toɓoji ɗi kadi ne waɗi bonni ko heewi toon to surtout wuuro wiyeten Touba e mbi wonde ko ndiyam ne jogui no wawi no yaltiri kono noon ko woni ko taari ko ɓuuri hewde wuuro ko ene wona oɗo saha joni woni koye ndiyam ɗum noon ko toɓoji bannoɗi toon ha no fewi ene wayno ko oɗo saha joni ɓe mbi won ko famɗi fof yimɓe ɗiɗo maayi hen e kadi ko boni ko ni heewi no fewi ko ɗum waɗi hono kamɓe gouvernement mo Sénégal e surtout kadi e nder konngol makko Ousmane Sonko o haali o wi wonde ko oɗo saha joni maɓe continue ɗum ɗo kadi ma rokkuɓe leçon kamɓe gouvernement kesso e ƴewtade won gueɗe ɗe ganduɗa gouvernement ɓennuɗo o waɗi pour wawde corrige ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ko gestion mo moƴƴani e tugnade noɓe kaalit donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ene wayno ko ɓeɓe ƴeewa holno waɗirte haaɓe mbawa wadde surtout ko wayno ndiyam tooɓo holno so tawi tooɓi toon to Touba holno wawi yaltinirede ko ɗum waɗi hono ministre toppitiɗo ko fati hydraulique et assainissement biyeteɗo Cheikh Tidiane Diop kañum hoore mum wawi no yaade toon to Touba o wawi kadi haldude yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe diine wonɓe toon surtout Cheikh Bassirou Mbacké donc ene wayno oɗon kañum hoore mum haali wi wonde ko yaaci yo gueɗe mbaɗe ko yaaci pour beele ko fate ɗiɗo probléme uji surtout ndiyameji gonɗe toon ene tampinoje tout le temps beele ne wawa réglade
ko way wonde fof ene woni ko hande tunnade kadi pastef surtout kadi kanko Ousmane Sonko koɓe kalata mbi wonde ko ɗiɗo probléme uji fof ko probléme uji ko gueɗe ko mbiyata échec programme uji régime kanko Macky Sall ko ɗum woni donc il faut ko ɓe ƴeewa kamɓe koye ɓe holno ɓe hol solution ngaji ɓe mbaɗata ha mbawa fewnide ɗum ɗon toon to Guinée Conakry e tungnaɗe kadi habaruji gumriɗi toon to radio France international hande mbi wonde ko hono kanko biyeteɗo Claude PV dognoɗo guila ñande 4 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas tati ene wayno ko nanggama toon to wuuro wongo toon to hakkude Libéria e Guinée ene wayno ko kanko hoore makko ñawanoma ñawore fawanoma e makko pour ñawore fawanoma e makko pour komo sokke kene won duuɓi nogas joyi sibabude gueɗe ɗe waɗi kanko hoore makko e koɓe takka en bonnandeji bannoɗe ñande nogas jeetati septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi laaɓani oɗo saaha joni holnde o nangga tunnade habaruji gonɗi gummiɗi toon to Conakry ɓe mbi o nangga ko ñande talata ɓennuɗo ɗum noon ko ɗum ɓe kaali surtout haali ɗum ko kadi hono kanko biyeteɗo Dansa Kourouma kanko woni mawɗo conseil national de transition gonɗo toon to Guinée o ɗum haali ko RFI kono e tunnade habaruji gumriɗi toon to ene wayno o nanggama toon ma ɓuur joni jonti ɗiɗi o woni kadi ko oɗo saaha joni koye kasso gonɗo toon to Monrovia donc wawi wonde fof ene wayno ko ɓe goni koye ƴewte haaldude kamɓe surtout laamuji Guinée Conakry e laamu Libéria pour artirdemo toon to Guinée siwti ɗon tan ko kanko kamɓe Guinée naɓe ɓe pawino ɓe mbino kala kaltuɗo to woni taw kadi o nangga ene wawi ma rokke 50,000 euro donc andaka taw noon holno nanguira e holnde o nangga par ce que haydara leerani hen kanko oɗo kadi ene ko neɗɗo mo ganduɗa en kamɓe laamu militaire gongu toon to Guinée ngu eɓe jogui kulol no fewi e kanko hoore makko so tawi o nanggaka walla o moftaka par ce que ko neɗɗo joguiɗo influence no fewi e militaire uji Guinée habaruji men international hande toon to Mali walla toon to Bamako tugnade kadi ko Africa News haali e tugnade kadi kamɓe militaire uji laamu gongu toon to Mali ɓe mbi wonde ko deejre waɗi toon to Bamako ɗum noon ko caggal nde attaque bonɗo no wanno toon ñande talata hanki taw ko surtout yani toon ko école gendarmerie gonɗo toon to Faladji e kadi e base militaire gonɗo toon kadi gonɗo toon to aéroport Modibo Keïta gonɗo to Sénou e tugnade e kamɓe yimɓe jihaɗiyankoɓe koɓe kaali ɓe mbi wonde ko ene wayno kene ɓuura hakke avion ngaji jeegom ɓe cumi ɗum e bonni kadi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa hen taw ko base tuji malinaɓe kutorto pour neldude drone aji ɗum noon ene wayno kadi ɓe mbawi warde yimɓe hewɓe toon to gendarmerie gonɗo toon to wuuro Felaji donc mais tugnade kadi surtout ene kamɓe militaire uji malinaɓe e surtout e konngol makko kanko général Oumar Diarra kanko woni chef d' état major armée toon to Mali ɓe mbi wonde koye ɓeɗo waɗ boniyankoɓe ene wayno neutralisama e kadi ene wayno ko jaaɓi kanko hoore makko haalde wi wonde koɓe dañi yimɓe mayɓe o haalano no foti o kadi ɓe dañi kadi gueɗe bonnaɗe e oɗo attaque ko wawi wonde fof eno tugnade no haaliri kadi o rentinino guila hanki yimɓeɓe yo ndena par ce que yimɓe waɗ boniyankoɓe arɓe ko kalata ko Pulaar donc ene wayno ko taw kadi yimɓe population surtout toon to Mali walla kamɓe militaire uji ɓe puɗɗinoma kadi yande e won fulɓe won sibabude ɓeɗo waɗ boniyankoɓe ko fulɓe donc ɗum woni kanko Oumar Diarra chef d' état major o haali o wi wonde o rentini guila hen ko wi wonde ko yimɓeɓe yo nden toñje wona pulo jiyaɗo fof wi tuume wiye wonde ko kañum jeeya e ɓeɗo yannoɓe toon to Mali o wawi wonde fof ene wayni ko habaruji leerani toon no fewi sibabude kamɓe gouvernement Mali militaire uji Mali e tugnade kadi ko jeydiyankoɓe ɓe ceefiɓe mbi wonde ko ɓe kewani jabde rokkude habaruji fate ɗum ɗo henna pour haalandiɓe gonguere gonko toon to Mauritanie tugnade habaruji gumriɗi toon to Salaniyun kanko président Mohamed Cheikhoul Ghazouani mo ar toon to New York samedi 21 lewru septembre pour wawde tawede kadi e batu 19 mbaɗowo toon noon batu ngu kadi ene wayno ko haalata wiide wonde ko hay goto toppe caggal yimɓe fof yo liggodir pour beelen mbawa dañde ko wiyete jaam ɓamtare dumide e kadi ene wawi e ndimagu innamade pour génération ngaji joni e garoji ɗum noon wayno ko nguɗon batu fuɗɗoto ko
donc nguɗon poto waɗa toon ko New York ɗum noon en wayno ko nguɗon poto kadi ko wallude surtout yen population ngaji goɗɗi joni ɗi e population ngaji garoji caɗele gonaɗe en donc e tumnade ha hande habaruji gomriɗi toon surtout yen ɓe mbi wonde ko kanko Mouhamed Cheikhou Ghazouani no hewno wadde ni pour joddade yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko batuji privé walla yimɓe particulier ji o jogorani wadde ɗum o yiiɗi ko rendinde yimɓe foof communauté mauritanienne fof gonɗo États-Unis o wawa haaldude mumen ɗum woni yidde makko e ɗum noon e tumnade hande habaruji gomriɗi toon hono ambassade mo Mauritanie gonɗo toon to Washington wawino noddude invitation ngaji pour yimɓe ardiɓe pelle Mauritanaɓe wonɓe ga États-Unis pour beele goto fof no suuɓo e hol yimɓe aroɓe toon kono en wayno ko e tumnade hande scénario hono yimɓe won hen pelle ne wayno ko hande jaɓani jabade walla jiiɗa kañumen koye men fottude makko kanko Mouhamed Cheikhou Ghazouani. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djibo Sar ko ɗi habaruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma alarba 17 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaɓi on jarama.